بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. derɗiraɓe mi hofni onon fuu mon kofgol ngol islam. En ngari ha wakkati siriya men annisa'u wal atfal, rewɓe e ɓikkoy. Hande bo en ɗo tokkitina darsere men ha ko larani haala ɓikkoy keccoy, ha en nasta kadi ha haala eltugo ɓikkoy. To kadi wajibi limse ɓingel keccel laato ɗigguɗe, laato bo jasɗe, ta ɓorna ngel limse tekkuɗe nyaɗawɗe, ta ɓorna ngel bo limse ɓilliɗe, sei ɗe laato ɗe ɗigguɗe e bo ɗe peesiɗe, ɗe jasɗe. E nonnon sei goɗɗo anda dede ha wakkati o woni ɗo no hani o ɓornira ɓingel. ɗum peewol on o waɗana ngel limse ko renata ngel ha peewol na, ko ɗum gullum on o waɗanan ngel limse ɗelemɗe, ko o ɓortan ngel masam. ɗum ɗo pat sei dada taskito ɗum ha lebbi arandeji ɗo, ngam to o luuti no hani wonani ɗum torran ɓingel. A yi'a gullum seɗɗani ɓandu magel pat fuufi. To ngam banni man ɗo ngel woyan bo masin, ngam to peewol on ngel maati ma ngel woyan, to gullum ma ngel woyan. To ka dada hakkilana ɗum boɗɗum. E bo debbo jogiiɗo ɓingel keccel o anda haaje ɓingel keccel ɗo laatoto ɗon bana verte ni ha miilo ha ɓalejum, ni ɗum wonata tata o tammo ɗum nyaw, nonno ɓingel keccel pat haaje mum wonata. Nden ɓaawo man ɗum warta maron, ɗum miilo ha wakkere wato hande olɗuɗum seɗɗa, wato jaune, maron jaune banni ha nder nyalɗe arandeje man ɗo. Nden ɓaawo man ɗum sangito kadi. To aran ɗo dedei yaake debbo dañi ɓingel ɗo musina ɗo, kosam maako ɗo wonata ko correct a dedei yaake o dañi ɗo, ɗam wonata ɗam ɗon bana kosam normal. kanjum waɗi ɓingel dañangel ha asawere arandere ɗo a tawan poids magel usti, wato teddirka ɓandu magel ustoto. A yi'a bana ngel fo'i ngel laafi ni, amma ta ɗum sukla dada. kosam man ɗo habda ha formo warta normal on. To ɓaawo asawere ni kosam magel wotan, a tawan ngel fuɗɗi hosutugo poids, fodde ko ha ngel cika asaweje ɗiɗi ni a tawan poids magel lorti normal kadi dede bana yaake ngel dañano. Nden kadi ngel fuɗɗa maunugo kadi ɗo yaha yeeso yeeso. To kadi ɓingel keccel ɗo to a laari gite magel a yi'an ɗon bana lelbaje ni, ɗum fottantama no a yirata gite man ɗo, ta ɗum sukle ɗo bo nonno ɓingel keccel pat wa'i. To ɓingel laatingel normal keccel ɗo ngel ɗo waɗa haaje nde ɗiɗi ko ha yahango nde tati ha nyalawmare. To kadi to a yi ngel waɗay nden non man ɗo ka ngel ɗum wonay normal kadi sei a laara docteur en. To nyamdu je a hokkata ɓingel mande ngel lebbi tati, kanjum man ɗo sei a anda ɗum feere feere, be to ngel ɓuri lebbi tati be to ngel waɗay lebbi tati fu. A hokkan ngel bana jus d'orange ɗo ha hande lebbi tati ɗo. To ha lewru jeegoru ko hande ko arti lewru jeegoru man ma yaake feere a yi'an nyi'e ɓingel fuɗɗi wurtago, feere bo waɗa ha lebbi jeeɗiɗi ko nandi banni nyi'e ɓingel fuɗɗan wurtago. To ɗum man ɗo bo sei a wata hakkilo yaake man foti ngel nyawa, a yi'a bana ngel ɗo mari yontere ni. To ngel nyi'e magel wurti man ɗo bo ngel ngatete an dada, sei kadi a watana ɗum hakkilo, a hollita ngel faman. Wato to ngel ngatima ɗo a andina ngel torrima. To be hande hikma na a maran ngel be sembe, wato bana ko a jafta en ɗi man ko nandi banni. To ɗum man ɗo ngel yahan ngel hefta ngel torrima on, ngel acca ngatugo kadi. To e nonnon kala hunde ko a hokkata ɓingel keccel fu ko nastata ngel hunduko sei ɗum laato ɗum mu'aqqam, wato ɓe gabdidini ɗum hande ɓe mbaɗani ɗum dede hande ko torrata, bana ko hunde man
nde dolle jonta bana biberon ɗo sei dolle be ndiyam gulɗam tawon sei dolle be ndiyam gulɗam nden ɓawo ma noon ɓingel lutta musingo kala nde ngel musinta fu dolla ɗum hande a anda microbe ji ngala ha ton nden ɗum lutta nastugo hunduko ɓingel. E to laatake ɓingel ma keccel a yingel hande haaje magel yoori ɗum waɗi ngel koɓe mbiyata constipation wato ngel waɗata haaje normal ɗo bo a hokka ngel jus d'orange wato bana gram 15 ha yahugo 17.5 a hokka ngel wato ngel yara to ngel yari ni haaje magel lortan normal. ɓawo ɓingel to waɗi lebbi 6 hande ha fatra man ɗo a ɗo ka dande ɓingel fuɗɗan darago e amma sai a wallita ngel a jogo dande man seɗɗa seɗɗa a taɓo hoore seɗɗa e ngel foti ngel daro fu be ha dow kosɗe magel ɗum torrata ngel. woɓɓe feere ɗon mbi'a darnugo ɓingel iga ɓuray lebbi 6 ɗo kanjum on watta kosɗe ɓingel turo en mbi'ata gafo ɗo na kanjum. ko watta ɓingel waɗa gafo kam soyde heɓugo nyamdu marndu vitamine ji ko he'ata ngel ɗo watta ɓingel laato gafo to ngel darnama kosɗe magel turo. amma to ngel ɗo heɓa nyamdu vitamine ji dede ko he'ata ngel ngel ɗo musina bo kosam dada ɗo a tawan i'e magel catan ko ngel dari ha lebbi 6 ɗo ngel darnama wala ko watta ngel wato kosɗe man turatako. hitande arandere ɗo fodde ko hande timma ɓurna ɓikkoy fu a yi'an ɗo haɓana wolugo wato wurtinan kalimaji. to ɓingel ɗo mari al'adaji wodi al'adaji ɗon ɓikkoy marata bana hosugo hondu waɗa ha hunduko hosa hondu waɗa ha hunduko to kadi to goɗɗo yi ɗum fanti ɗo kam haɗan ngel ngam ɓingel to wowi mo singo hondu a yahan a tawa ha hondu man sewta fu amma ta ngel haɗire bo be nyaɗal ta ngel haɗe sambo wato fuɗɗira ɗum ni to ngel goɗɗo fuɗɗira ɗum seɗɗa hadgo man to yi ngel ɗo dogi to ɗo on kadi kay bo habda be dabare mum haɗa ngel to nden to ɗo acci ngel ngel ɗo musina hondu man bo sei gasna nduɗo laaɓi kam ta ngel hosa hondu ngel waɗa ha salte nden ngel waɗa ha hunduko to kanjum kadi ɗo bo sei dada watana ɗum hakkilo. to yaake feere ɗum foti ɗum waɗa ande ha dada sei to fi ɓingel fu foti waɗa ɗo ka ha to ngel ƴoƴi seɗɗa kadi to ngel ɗo waɗa ɗum to ɗo bo foti waɗa ha dada on larata ha tarbiya ɓingel mum dede o fondi ha o haɗa ngel musingo hondu ngel sali jonta kam sei to o nawnani ngel ɓandu seɗɗa tawon nden ngel lutta accugo ɗo bo to o yi non man bo o foti o waɗa ngam to ɓingel wowi ɗum ande ngel accata ha ngel mawna fu kanjum to o yi ɗum ɗo dogo ni o waɗa dabare no o haɗirta ko ɗum foodi ha yotti sei to o nawnani ngel fu wato sei to o fi ngel seɗɗa fu amma napiɗe torroje kadi ɗe surgilgo ngam ɓingel dedei hande ko ngel wowi fu gaki ngel pamarel ɗo fu ngel mawniran be man. tata bo goɗɗo ƴama ɓingel nyamdu ndu yeru on ngel yiɗi ngel wowne hokkego ko on mari tan to on mbowni ngel sei ko ngel yiɗi to ngel heɓay ko ngel yiɗi man ɗo ɗum torran ngel. to hande to laatake ngel sali nyamugo hunde man ɗo ta dokke ngel goɗɗum feere dokke ngel hunde je ngel sali man ɗo ni ha ngel dole weelo dola ngel nyama hunde man ngam to na non to ngel wowi sei ko ngel yiɗi nyande feere on keɓata ko ngel yiɗi man ɗum saklan ngel masin kanjum waɗi on mbowna ngel dede ko on nyamata ɗo ni ngel nyama to ni ɗum torrata ngel on gi ɗum torrata ngel to on gi torra wangi bo ɗo kam on acca kadi. to tata on ɗuɗɗina yewtugo ngewtaji nonnon hande ha yeeso ɓingel ngam to on ɗo ɗuɗɗina ngewta ha yeeso ɓikkoy pamaroy ɗo wato koye mawniran be hande dedei kankoy bo ɗuɗugo wolde koye mawniran be ɗuɗugo wolde. to ta on ngewta haala kuje duyya ngel to ngel ƴoƴi seɗɗa ngel nana kaza wato mara kaza mara ci'e mara motaji mara ni ngel ngel ananinkel kangel bo ngel ɗo yiɗi wato ha ngel mara kujeji kangel man je hoore magel. to e non ande goɗɗo foti wurtodo be ɓikkoy pamaroy
wato ƴoykoy kadi en bolwanta ɗo ɓikkoy pamaroy foti wurtodo be makoy yaha laara jamalu tabi'a ya laara nature bana ha sera maje mawɗe ha fulerji woni ko nandi be man ko ɗo foti ɗo ka ha ɓikkoy man mawni kadi on en bolwanta ɗo to ɓingel to fototiri ngel waɗi ma ayibe ngel duuɓi 39 hande ha 5 ngel waɗi ayibe foti a laara be tarbiya ma noy on a sungilirta ngel ha ayibe ɗo yake feere a wolwanan ngel on to ngel jaɓi ngel acca a haɗa ngel hunde man to jeede ko ngel waɗi kalluɗum ɗo foti fooɗa ha yotta jonta ka a pinisira ngel be pusugo hunde fijirde magel ko bo jaftugo ngel hunde fijirde man ha ngel anda ase ayibe ngel waɗi ɗo on waɗi jafti ngel hunde fijirde ɗo to ha ngel hefti banniɗo kadi ngel accan wato a yangitira ngel be haɗugo ngel hunde fijirde magel ko be jaftugo ngel hunde man ko be wonnugo hunde man a pusa a sankita ɗo ka seto a haɗiri ngel be hakkilo ngel salake to eno non jemma to ɓikkoy nasti tata on nyifa yiite on acca koye feere makoye ha nder nyibre ɗo bo ɗum torran ɓikkoy nafsiyan waɗan wonna hakkilo ɓingel to ɓikkoy man to waɗi duuɓi 8 ta on acca koye perwa ngam foti ɓingel fuɗɗa adatu sirriya iga duuɓi 8 ɗo fijirgo al'aura mum ko ma ko arti duuɓi 8 fu ma foti se on kakkilana koye kadi to kadi to on gi koye ɗo mbaɗa ɗum bo on pela koye on kaɗa koye wato on laara ko on cuklira koye be kuje goɗɗe feere heɓa koye nangto koye acca ɗum to eno noon tata goɗɗo fewa ha yeeso ɓingel tata an rabbowo ɓingel daada ko baba ta fewu ha yeeso ɓingel ngam ɓingel yembitan masin fondu hakkunde ɓikkoy ma ta hokku ngel a ɗawa ngela amma haɗata to ɓingel gotel waɗi hunde ko ngel paasi konkur ko nandi e man a hokka ngel hunde nde susɗingo wato ban wigo a hokki ngel kado dalila ngel waɗi kazaɗo a ɗawa luttukoy koye waɗay hunde man ɗo ka foti waɗa amma to nanon ta hokku ɓikkoy ma dokke a ɓurdidira ta hokku ngot koye a ɗawa ngot koye bo ɗum waɗan gayandi hakkunde ɓikkoy ndayte onon saaroji jokkirgo ha yeeso ɓikkoy mon ta jokkire yeeso ɓikkoy ta kaɓe yeeso ɓikkoy ta ekkitine ɓikkoy mon darago ha yonde ko bo wurtago dilla nder fattude ta kulne ɓikkoy mon wato hulnugo ɓingel ɗo foti wonna hakkilo magel mbowne ɓikkoy hokkugo koye ekkito hokkugo iga koye pamaroy ɓingel anda fewre sina to waɗi duuɓi 5 amma ko arti duuɓi 5 ɓingel ko ngel feyma ɗo fewre man ɗo nde anninaka ngel wi'an ɗum nonnon to amma ko ɓuri ha tarbiya ɓikkoy kam waɗango koye do'a kuje ɗon ɗe ɓikkoy accidittake laɓi ta accidu laɓi be ɓingel ta accidu ɓingel be reza be balmol ka fuu ta accidu ɓingel be yiite ta accidu ɓingel be yiite kuranɗo wato prise ɗon ha sera ngel hosan kuusa ko jamdi ngel lowa ha nder burɗe prise man ɗo kuran nanga ngel ta waɗu non bal foti ɓoggol kuran man laato ɓoltingol ngel nanga positif ɗo wato ɗum do'a ngel foti ha ɗum soyna ngel yonki fu ta acce ɓikkoy be gaawi maɓɓitiɗi ta acce ɓikkoy be fenetreji maɓɓitiɗi koye mba'oto dow hunde koye mba'o fenetre koye do'o ta accide ɓikkoy be gas ta accide ɓikkoy be pétrole ta accide ɓikkoy be ndiyam ɗuɗɗam ko pewɗam ko ngulɗam fu kala hunde wulde fu ko gaari ta accide ɗum be ɓikkoy ko nyamdu wulndu ta accide ɗum be ɓikkoy ta acce ɓikkoy ha nder saare yonde ɗo maɓɓiti koye ngurtoto koye dilla ta accide ɓikkoy be lekki koye kosan ko ɗon gi'a saaroji ma koye ɗo moɗa ɗo koye kosan koye moɗa kankoye bo ɗum torra koye ko ɗum bara koye ta accide ɓikkoy be asana hosan fiya wula on ta accide ɓikkoy be jamɗe ka fuu kala hunde jamdi fuu wato foti ngel balmita hoore magel ko ngel balma ɓingel ngel fijiditta ko ngel hosa bana kusa ngel lowa ha burɗe prisgo nanga ngel ta accide ɓikkoy pamaroy koye ɗo pija feere makoy se goɗɗo laato mo hakkilanta koye ɗo wondi be makoy ngam koye balmotiran ɓingel wala hakkilo
ta accide ɓikkoy be kuje pusoje bana kolba ko nandi e man bana darogal ɗum pusan ɗum balmangel bo ta accide ɓingel hatta be sukkar ko sukkar ɗo ni ngel nyaman ɗum ɗo weli ha ɗum nyawnangel ta accide ɓikkoy be ko ɓe mbi'ata mo bidatul hasharat kuje ko en barirta cufiɗo kuje en barir en pufata en bara cufiɗo ta accide ɓikkoy be man ɓikkoy kosan ɗo yi'a mawɓe ɗo fuufa ɓingel yembitan masin ngel hosa ngel fuufa ngela ha gite ko nandi e man ta hande dole ɓingel ha yaadu be sembe a yi'a goɗɗo ɗo nangi jungel ɓingel o mawɗo o ɗo yaha yaadu maako o ɓingel bo ɗo dogga ɗo yoka man ɗo ɗum woɗay ɗum ɗo waɗe bo ko ɗuuɗi a yi'a ɓingel ɗo dogga non ɗo yoka ɗo laaha dada kanyum ɗo fooɗa ɓingel ma jungel magel ɗo dasa ngel a yi'a ɗo taasa kanyum ma dada goma ɗo taasa ɓingel ɗo dogga oɗo fooɗi ɓingel terde ɓingel ɗayiɗe ɗe potata be mawɗo ta fondungel be ma e non hosugo ɓikkoy pamaroy jo'ina ha dow moto ɓingel ɗanoto to ngel nani belɗum moto ɗo seɗɗa henni ngel nani hendu ni sei ngel ɗano tan ngel do'o ta mbaɗe non sei to goɗɗo mawɗo on ɗo jooɗi dow moto man efta ngel jogo ngel ta mbaɗe non to e non ta acce ɓikkoy ha saare feere mum ta acce ɓikkoy nder mota feere mum ɓingel faltan vitesse mota ɗo ni mota man dilla ya do'odo be ɓikkoy man wula fu to kadi ɗum man ɗo ta mbaɗe non bo e non ta kulne ɓikkoy to on kulni ɓikkoy ɗo ɗum wonnan hakkilo makoy hulnugo ɗo wonnan hakkilo e non ta ngiwe ɓikkoy be ndiyam pewɗam masin ko bo ndiyam gulɗam masin ta ngiwire ɓikkoy be man to kadi kuje ɗon ɗuɗɗe en pota en limtida ɗe pat ha ɗo no hani dede hande goɗɗo wondira be ɓikkoy man wato ko hani koye daytine koye kaɗe hadi en andi Allah ceniɗo umri en kakkilana ɓikkoy men annabijo sallallahu alayhi wa sallam o yecci en ko moye fu ɗum gaynako kala goɗɗo fu ɗo o gaynako ha yimɓe mako ha saare mako ɓikkoy mako rewɓe mako o gaynako ha ɗon o ƴamtete bo ha gaynaka man annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi ma min abdin yastar'ihi llahu ra'iyatan falam yuhibha bi nushihi illa lam yajid ra'ihata aljanna muttafaqun alayh annabijo wi wala goɗɗo on Allah ceniɗo hokkata mo hunde nde o durata nden o durirayde be nasihaku o waɗanayde nasihaku illa Allah haɗa mo nanugo urengol aljanna to kadi ɓikkoy man ɗo se en mbatana ɓe hakkilo ɓe ɗo mari durwaji maɓɓe en mbaɗan ɓe durwaji maɓɓe ɗo yawo noon babiraɓe e dadiraɓe kule Allah rabbe ɓikkoy mon tarbiya nga islama on ƴamtete ɗum nyalawmare dargal imam Mawardi o wi amma ne'ugo ko laati lismi baba e dada ne a ɓingel kam kanjum woni o andina ngel nediji e gikkuji ɗi islama boɗɗi ngam heɓa ngel yewtinoro be man iga ngel pamarel e bo heɓa jaɓugo ɗum hoyana ngel to ngel mawni ngam en andi goɗɗo to o mawniri be hunde iga o pamaro o ekkiti nde to o mawni ɗo nde hoyanan mo ngam ɓingel kam ko ngel wowi ngel pamarel ɗo pat dow majum on ngel mawnata to ni goɗɗo woyti o acci ɓingel o ne'ay ngel o hollay ngel needi iga ngel pamarel ɗo to ngel mawni hollugo ngel man saɗan ngam ɓe mbi loosol kam iga keccol on turete amma to mawni ɗo turatako Ahmad Shawgi wi'ata kad yanfa'ul islahu wat tahdhibu fi asri sigar wan nash'u in ahmaltahu tiflan ta'assara fil kibar o wi'o wo ingo kam hollugo ɓingel kuje boɗɗe ɗo o wi ɗon nafa ha yake ngel pamarel on o wi ɓikkoy kam to ni a yeebi koye a wudini koye yake koye ɓikkoy ɗo yake to koye mawni hollugo koye kuje man saɗa kuje boɗɗe ɗo se a holla koye iga koye ɓikkoy to ɓingel bo se a habda iga ngel pamarel ɗo a hawra ngel e Allah kanjum woni a andina ngel Allah a andina ngel tawhid a andina ngel kangel ɗo Allah on ngel tammorto Allah on tagi ngel ta ngel hula bo se Allah ɗum ɗo iga ngel pamarel a hebbinta ɓernde magel kulol Allah a waɗa ngel ɗo andita Allah ɗo ɗelliti dow magel ha kala yake fu to ngel fewi ma a wi'a ngel Allah ɗo andi ko nyukki fewre ma ɗo Allah andi o yangititte bo ha dow man to ngel wujji ma
a wi'a ngel Allah ɗo yi'a ngel, Allah tikkanan ngel to ngel wujji ɗo. To ngel lutanima an saaro, a wi'a ngel Allah ceniɗo wanyan ngel to ngel ɗo lutane an saaro ɗo, iga ngel pamarel a yecca ngel banni. To ngel ɗowtanima a yecca ngel Allah yiɗan ngel nden. To banni a watta kala ɓikkoye ma fu, a siftinora koye haala Allah, a hollita koye, foti a yoftana koye wato cugayewol, wato a acca koye ɗon pija mbaɗa dede fijirde ma koye, amma to koye luuti aɗo hakkili kadi sai a sanjita koye kadi a hollita koye dede no ɗum wonata. ɗo ɗum ɗo wangana en ha kongol annabijo wino Abdullah ibn Abbas o wi ya gulamu inni uallimuka kalimatin ittaqillaha yahfazka ittaqillaha tajidhu amamak, ko bo hande tijahak, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. ɗum ɗo on holli en haala hollugo ɓingel tawhid. annabijo wino Abdullah ibn Abbas hulu Allah renete, hulu Allah a tawan Allah ɗo wondi bema be ballal mum. to a ƴaman a toroto tora Allah, to a yiditora be Allah. ɗum ɗo iga Abdullah ibn Abbas pamaro annabijo andini mo ɗum. to ko moyjo kadi hollita ɓingel mum kuje boɗɗe banni ko larani tawhid. baba feere ɗon no yaada be ɓingel mum, sei ɓingel wari tawi loosol ha dow mahol goɗɗo, sei ɓingel go yewi loosol go. baba go wi'ata ngel ɓingel am, to mo yaali ha ɗo pat ɓingel pat yewan loosol gotol loosi luttan ha dow mahol lona. ɓingel go wi luttata. baba wi to ta yewu, a maray ɗum, ta yewu. en gi hatta ɓe ɗon jiya ha dow lawol fu baba ɗo rabba ɓingel mum, o holliti ngel faami bo. modi ɓe ɓoyma ɓe ɗon no kolla ɓikkoye maɓɓe diina iga ha nduɓu tataɓu, bal iga nduɓu ɗiɗaɓu ma. ummu Sulaimin dada Anas ibn Malik o ɗon no longina Anas seedakuji ɗiɗi ɗo simtirango iga waɗay duuɓi ɗiɗi on o ɗo ekkitina ɗum simtirango. to e non kadi ɓaawo man, ɓaawo duuɓi ɗiɗi go a tokka a hollita ngel iga ko nandi bana nangarɗam, holla ngel seɗɗa seɗɗa. to aɗo nanga ngel jooɗo kombi ma, to aɗo juula ngel jooɗo kombi ma. en andi ha société men ɗo ka a tawan ɓingel duuɓi 10 fu anda no nangirta, ngel anda no ngel juulirta. to kadi ɗo ɗum laati ɗum hunde hulnide masin, sei koye kolle. e non saaroji njuula ɓikkoye go ɗon jooɗi gi'a naafa heɓa ɓe gi'a ngam ɓe gembita, ngam ɓingel yembitan masin. ɓe ɗon mbi'a ɗum ɗo uslubu man ɗo ɓe mbi'a ɗum at-tarbiyatu bil aada, rabbirgo ɓikkoye be al'ada, wato huwa kuugal ha yeeso makoye koye gi'a kankoye bo koye kuwa. on nanga koye gi'a no on nangirta, on juula koye gi'a no on juulirta. en ɗon gi'a ɓingel to baba magel modibbo ma ngel hosa ɗereji ngel wurtodo be man ngel wi'a deftere. to chauffeur ma ngel haɓɓa kuje ngel ɗo dasa ngel wi'a mota ngel dogga. to gaynako ma ngel setta leɗɗe ha ladde ɗo en gi'ata ngel waɗa luwe ɗiɗi ngel wi'a nagge magel on, ngel haɓna ɗum be ɓingel gongel feere. to banni ɓingel yembitan masin. kanjum on kadi mbaɗe kuuɗe boɗɗe heɓa ɓikkoye mon gembita on. annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi umre ɓikkoye mon julde ha yaake koye ɗo mari duuɓi jeeɗiɗi. to koye cigi duuɓi 10 to koye juulay piye koye e bo cendire hakkunde maagoye ha waalago. to amma to koye cikay duuɓi jeeɗiɗi hollugo koye julde man giɗaɗum laatay gajibiɗum, amma to waɗi duuɓi jeeɗiɗi ka wajibi. fiyata bo seeto salori, to habdi be wasilaji pat salori ɗo ka fiyan fu to ngel juulatama. dada Imam Ahmad ibn Hanbal ɗon no findina mo ha ragare jemma, nden wara wulnana mo ndiyam hokka mo nanga, nden hande juula qiyamul layli, kanko go bo o juula ha to ɓe ceetini subaha. dada go nanga jungo mako yara mo ha julurde, o nasta o julla be dotti en, dada go bo juula ha yaasi. Imam Ahmad wurto dada go nanga mo jungo hora ha saare. ni on ɓe laatori ɓe imam en ɗo, daadiraɓe on ɓe keɓi jogi ɓe on ha ɓe laati ɓe imam en tedduɓe ɗo. e non saaroji se laato qudwatu saliha, on laato onon ɗo on huwoɓe kuuɗe boɗɗe ɗe on jaktete, ngam ɓingel pamarel yembitan masin. mi wi on ɗo fuɗɗa yembitugo iga ha nduɓu ɗiɗaɓu,
koma ko arti duuɓi ɗiɗi ma iga nduɓu be gelle ɓingel fuɗɗata yembitirgo saroji mum wato ngel a yiyan ngel ɗo yembita dede ko ngel yi be ko ngel nanata ha ɓura dede no en numata ɓingel yembitan kuuɗe saaro mum masin ɓingel gorgel ma yembita kuuɗe baaba ɓingel deyel bo yembita kuuɗe daada wi'a defan en ko nandi e man to kanjum waɗi kay hosa ɓingel wawa dow ɓaawo mum to deyel banni to gorgel bo yembita kuuɗe baaba kanjum waɗi ta en bangina hunde hallunde ha yeeso ɓingel kam ko en kollata ɗum pat laato hunde man ɗo nde wonde ngam ngel yaktoto en e nonnoon hande derɗiraɓe se en anda ɗum ɓe en on woni daadiraɓe ɓikkoye men man bo en bolwino ɗum haara goɗɗo arabjo wi'ata wa hal yurja li atfalin kamalu idha irtada'u thudiyan naqisati o wi ɓikkoye en tamman to koye timmendam na to koye musini en ɗi laatiɗi hande bustiɗi nakkisiɗi to daadiraɓe maɓɓe tilmi ɓe tilman to en ekkitini ɓe kuje tilimɗe ɓe tilman kadi ya onon baabiraɓe ya onon daadiraɓe ande ko on mbi'ata ande ko on kuwata ha yeeso ɓiɓɓe mon ngam ɓe gembita non dayte kuje pirtotirɗe ɗum kanjuɗo ɗum torran ɓingel ha hakkilo mum ɗum wonnan hakkilo magel bana ɗume ngel yaha l'école hande maître haɗa ngel foɗugo taba nden ngel warta saare ngel tawa dada be baba ɗo foɗa ɗum ɗo ɗum torra hakkilo ɓingel masin ngam kuje mutanaqidat on ngel yi maître ɗo ngel ɗo yi'a ɗum goɗɗo tilimɗo baba magel ɗo goɗɗo tilimɗo nden maître haɗi ngel hunde baba bo waɗi nde ɗum ɗo ɗum sakla ɓingel masin ha ɗum wonna hakkilo magel to kanjum sei ɓe dayto dedei wona saare kam be l'école ka ɗo dawridi ha rabbugo ɓikkoy dedei gikkuji ɗi ɓe mari ɓe kollata ɓikkoy pat wona gooti kanjum on derɗiraɓe sei en anda ɓe janginta ɓikkoyji men ha l'école ji ɗo ɓe to wolowo wolwi faamowo bo faama en anda ɗum ɓe en on janginta ɓikkoyji men ha l'école ji ɗo ngam kamɓe rabbanta en ɓikkoy no ɓe ngoni fu nonnon ɓikkoy man gonata mi yino ɓingel janginowo ngel laati oɗo mari buulol ha hoore ɓingel se hoti yahi laɓi hoore on kayen bo reeta wari jango man janginogo ƴami ngel ko laɓima hoore ngel wi an fu na laɓi hoore mana en gi ɓingel yembitan mo janginta ɗum yembitan masin to bana hande mallum wi'a ngel juulu ngel warta ngel tawa dada be baba juulata ɗum ɗo ɗum sakla ngel masin ko bo hande ko derɗirawo magel hamma magel juulata maître bo wino ngel juula ɗum ɗo ɗum sakla ngel masin ko woni ha l'école fu kanjum on wonata ha saare bo ɗum wona bo ɗum boɗɗum to bana dada hosa lekki hokka ɓingel wi'a yaru bana sukkar ɓingel yara tawa lekki ɗo haaɗi ɗo fu ɗum nder wato kuje mutanaqidat ɗo fu ɗum sakla ɓingel masin kadi dada wingel ɗum ɗo weli ngel metti bo ngel tawi ɗum ɗo haaɗi ɗum sakla ngel masin to e nonnon hande dade saaro ɓingel foti nanga jungo ɓingel yara ha l'école yaake feere o wara o wi'a maître ɓingel ɗo ko ayi ngel waray balle ɗo ngel nyawngel on alal ɓingel bo jamel ɗum ɗo bo ɗum sakla ngel masin ngel andi ngel nyaway nden saaro magel yaari ngel ha maître wi ngel nyawngel ɗum ɗo bo ɗum sakla ɓingel masin to kadi derɗiraɓe wakkati men waɗi se en kaɗa ha ɗo ɗum mahmoud goni on keɗiti ha siriya ko larani annisa'u wal atfal rewɓe e ɓikkoy Allah cen ɗo fondu en famnu en assalamu aleykum wa rahmatullah